men no darne meɗen e pinale gollal bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV monen mon kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subahanahu wa taala dokkuɗen tigui ha mbawɗen joɗade hande oɗo ñalawma ko noon tigui jettirten jinnaɓe men jetten seramɓe men woni hilifaɓe men diine sikki ala en jottima yewtere men pinal hanki e hande pinal hanki e hande noddi ko fina tawa meɗen kono kadi noddi ko pinal meɗen hande bandiraɓe sehilaɓe artiɗo wonno alaɗo yano ko Tidianatou Sarr debbo mo horndolde Sarañang ko on tigui arti yewtude moɗon bandiraɓe min jewnino moon kono onon kadi on jewnini moon oɗon gandi yewtere Tidianatou Sarr ko kolli e buubaji e ñañoji ɗum noon so tagui so lewru korka ari toon eɗen kewi yewde ɗum ha lewru ndu ɓenna kono hande noon kadi en gartide e doole machallah so tawi mi wi doole en gaddi ɗo gorko pullo machallah mo leñol ngol hande hooɗa mo leñol ngol yiiɗi yiide ɗum nde wonnoon kadi ko gorko pullo ligginiɗo pulagu barletiriɗo doole mum fi sabilillahi gam ligganade pulagu foof so wiyama holon mbeɗa sikki on nani ngol ɗo leeɓol oɗon gandi ko Ousmane Hamady Diop gorko mo kay dimbe joro kay samme naye haymo nanani mbarodi nani wurbali muɗum Ousmane Hamady ko gorko pullo darinanoɗo pulagu law gam ligganade ɓiɓɓe fulɓe ɓe gam yewtude ɗanniyankoɓe kono yewtude kadi wonɓe e maayo kono yewtude kadi wonɓe e jeere kono yewtude kadi wonɓe e nder ladde Ousmane Hamady Diop min mbima Seydi Diop min mbima bisimilla ma ɗo e Pindi TV min jiiɗino yiidemo ɗo guila hanki kono noon bisimilla ma e pulagu calmina bandiraɓe gartinetere kala jakoriɗoma kala jakoriɗoma somo ummiyamo jeema saɗa wawi waɗanmo kala jakoriɗoma kala jakoriɗoma somo ummiyamo jeema saɗa wawi waɗanmo Tidianatou Sarr Tidianatou Sarr jarama Tidianatou Sarr yo Allah junnu gundama jarama Pindi TV ɓamtile ñowol ngol Pindi TV ɓamtile ñowol meɗen yo Allah junnu gunda mon Pindi TV naɓe yo Allah junnu gundan selina dole kala jakoriɗoma kala jakoriɗoma somo ummiyamo jeema saɗa wawi waɗanmo jarama sopullo Musa sopullo jarama Allah jomum yo Allah junnu gunda maɗa ya barka serna be waliyaɓe Mariata Sarr Mariata Sarr debbo mo Mbournaɓe Mariata Sarr jarama Mbournaɓe jaaɓi golle ma Mariata Sarr Tidianatou gorko mo hornol debbo mo hornolde wuro Ali Bobo debbo mo hornolde Tidianatou Sarr hornolde naɓe kala jakoriɗoma kala jakoriɗoma somo ummiyamo jeema saɗa wawi waɗanmo
ndeysan ko noon tigi bandiraɓe son kettimo on gandi tigi ko Ousmane Hamady Diop beele andi ɓiɓe fulɓe ɓe hande wonɓe diaspora wonɓe ɗo hande leydi ndi foof so tawi keɗ jiiɗo Ousmane Hamady e nder Ayaw Pindi TV ko yinnoɓe ɗum guila ɓooyi fansiji ɗi ceerani wiide kam Tidianatou Sarr mane ngue wiyta Ousmane Hamady Diop mbimi inchallah maw arɗo ɗum ɗon kadi Funtu Ndiaye nanoto to banggue ko baniraɗo gorko moƴƴo jiɗɗomi kadi korsinɗomi woni ménagére Ousmane Hamady min calminima ka Funtu min juurimama Ousmane Hamady salmini bandiraɓe. Assalamu aleykum mbaɗɗon tampere ɗon celli on calminama Pindi TV debbo e gorko mawɗo e cukalel on calminama dendagal Mauritanie e Sénégal fof calminama ɗo ha caggal leydi ɗo mum neɗɗo kala ɗanniyanke ɗo wawi wonde yo Allah wajjaji Allah teno dow jaam alhamdoulillahi rabbil alamina min Ousmane Hamady Diop min jodde mon ɗo mbiɗa yewtida e moon hono ko wonɗen waddude ko guila wona hannde kadi mbiɗa halfina on Allah hooram hankkadi goram manggo ari kono ko jiiɗa ko gasat kala ko jiiɗa ma gasa heddo laamu Allah hankkadi manggo ari ɗaccidi on kadi souvenir pour aduna yeedani ɗaccan on souvenir pour mbawon heɗade yo Allah yom moƴƴere hayɗum haydara yeedani e Nafsatou Sarr min beltima no feewi Seydi Sarr Tidiane Sarr yo Allah yom moƴƴere min beltanimama no feewi mbeɗa arɗo e sehlam ɗi nenam minen gondi jamma ñalawma ono wiye Funti Ndiaye kañum woni ménagére am mbiɗa ñaago Allah yo Allah junnu gurdam makko mo tinne yam no feewi tawta ko Allah min teddinimo ñalawma o kanko joom suudu makko ono wiye Coumba Sy ndeysan Ousmane Hamady to tawirɗa joni joni gonmo Kaheli Kaheli gonɗa Kaheli Dimbe Joono eyyi joni beele musique o ne continue malla ka jooɗi tan eyyi waɗa saha ko sahaji tan han kadi ko manggo ari tan mbeɗa filta hen tan saha han kadi ko Allah seedi mbeɗa filta hen tan a wayri yaltinde cassette wayri no feewi wayri hay single aji ɗi heɓata hen single aji ɗum saha fof mbeɗa waɗa single aji ɗi fof saha fof mbeɗa waɗa hay soko morceau goto mi waɗa e ɗum ɗoji ɗi mi waɗa e ɗum whatsapp uji ɗi mbeɗa waɗa ɗum kam ndeysan Ousmane Hamady Diop yimɓe ɗe ganduno Ousmane Hamady Diop ko tigui no mbiɗa ni manggu ndeysan addata waylo waylo kono tigui Ousmane Hamady Diop ganduɗa ko gorko ligginannoɗo leñol ngol no fewi kadi ko jewtunoɗo pulagu ngo machallah ɗo gonɗa ɗo hayso manggu ari manggu ngu mawnirani noon foof ha kone ganduɗa kene hanma wadde activité ji ma no mbaɗirta ni par ce que dande nde machallah ne halti ne woni ɗo wonno ɗo juuɗe ɗe konguirta guitare ɗe haydara hen ala ko iwi joɗadema taw ganduɗa no poɗɗa e leñol heni tan majja ko juusi beele ɗum ko caɗele malla ko holɗum ko tagui ɗum ko saabi ɗum ko kalɗa ko Tidiane Sarr alhamdoulillahi rabbil alamina hunde foof no jiiɗa ne waɗi ko weeli ne waɗi ko metti waɗa saha kadi minen min majji ko no fewi kadi ko kufnomi ko jinnaɓeɓe jinnaɓeɓe kam jeehi nene yeehi baba yeehi ko ɗum tan wanno kam jooɗade ɗum noon tartanimi gueɗe kewɗe ko ɗum tan mbeɗa huufi jinnaɓeɓe ɗum tan tartanimi wona haydara kono mbeɗa ñaama mbeɗa yara mbeɗa yaaha yimɓe yimɓe teddinami mbeɗa jogui sehilaɓam ko wayno Djiby Aw en oɗo Tidiane en ala fof mo sehilaɓam teddiniɓe haɗa no wawi hadde walla ne teddinimi jiiɗimi ko noon tigui Ousmane Hamady Diop a weltanama kono noon kadi en calminan fansiji meɗen woni e daroɓe Ayaw Pindi TV oɗon gandi arino ɗo dumunno seeɗa Pindi TV dañino caɗele kono kadi caɗele ɗemin dañi ɗe min bandiraɓe foof min dendi onon bandiraɓe foof on darima lang gam rendude amen gam hollude mon mette mon e foof kono jarama kadi onon bandiraɓe kala darinoɗo ganduɗa gam wadde min soutenir gam mette ɗemin dañnoɗe rendude amen mette jarama onon bandiraɓe foof jarama kadi daroɓe Ayaw Pindi TV kono Pindi TV noon ko yesso tan fayi kadi ko yesso tan faya ɗomin payɗo laana kamin jogui ka inchallah so gana ñaawi min joofiyanka par ce que koye Allah e nelaɗo min min gummiri ko saabu Allah e nelaɗo mum gam ganduɗa weltinde pulagu ngu gam dardade ɓiɓe fulɓe ko ɗum tigui addani min ummade ɗum noon ko Allah tan min jeyata jeesa men deka Allah hokkat min lawol min jettoyo ɗo min jiiɗi faade ɗo noon bandiraɓe kala on beltanama kono ɗon kadi mi salminan Demba Amadou Tarwore kono mi salminan kadi monom kadi jeeyi toon to Canada mbiɗa andi so yiiɗo hande Ousmane Hamady Diop mo dañi hen beelamba kajjare kan nenam bandam toon to Amérique salminama juurama bandiraɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ala no mbatten so wona dokkiten Ousmane Hamady konngol o artanen tigui e morceau goɗɗo kadi oɗon gandi so Ousmane Hamady ari ɗo yimɓeɓe jiɗata nande ko dande ma no fewtini ɗum noon hokku yimɓe morceau goɗɗo garti yewtere hen oye duniya suma duniya sumalayo
Sumaleyo, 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 Aleo mi wale kwali, oy leyo jamnala. Kwa fundi njai jamnala, kwa fundi njai jamnala, era kumbasi yo kwali, kumbata belmojo jamnala. Ey baydama fal fal birom jarama bandu sek fal. Oye dunia, oye dunia, oye dunia, suma dunia. Ay Tijaan ya dusar, Tijaan ya dusar jarama, yalla jununguna ma chukule laba jule. Alhamdulillah rabbil alamin, jarama rugisar. Yalla yulma yafo mama kay molo. Oy dunia, oy dunia, oy dunia, suma dunia. Ay baboy njay yel ma mo yara de bil ma bacha palmaje baboy njay. Commerçant international baboy njay. Yalla jomum yalla junungu ndama baboy njay. Baboy njay jaramay. Oye dunia, oye dunia, oye dunia, suma dunia. Ko fatige yo jamnal, era fatige yo kwani, oy fatige yo jamnala. Amadou Ousmane jarama, Samba Ousmane jarama, Bass Ousmane jarama, ela jomam. Jarama jarama fama gaymolo, fama kaka. Kajale gel jarama. Oye dunia, oye dunia, oye dunia, suma dunia. Jibijero jobo jamnala, Jibijero jobo jamnala, era fama njayo kwale. Oye dunia, oye dunia, dunia suma dunia. Ndaysan tigi tigi Ousmane Hammady dunia welani ko non tigi kono non kadi Ousmane Hammady so tawi min jottimi maɗo ndaysan miijuji amen gartane e gorko cuballo woni Samba Gueye gorko cuballo tuddima leppi leydi kono leppi leydi kay tuddaki teddugal makko ngam golle makko e balle makko tigi nanɗo ma haalte ha oɗon gandi Ousmane Hammady ko gorko pullo tiɗɗo darnannoɗo pulago so tawi noon Ousmane Hammady joɗima ɗo miijumi en wawa gaynude yewtere nde taw en kalani hakkude makko e Sambel Gueye holko kalanta min seeɗa hakkude ma e Sambel Gueye hayso heƴata ɗo jubbanamin hen seeɗa tan. Tijaniyatu Sarr e Samba ko sehlam ɓinenam min baddi ala fof komin baddani ala fof ɗo min dewdani saabu min gondi guila wona hay hunde guila wona haydara min gondini wonde yam saabu mi ɓoyde yam no fewi min ɓoyti Allah waɗimo o dañi o heññimi hen o nannimi hen o hokkimi hunde fof waɗnimi hunde fof min jaadi ɗo ha France ala mo nawi kam ɗo ha Makka ha joyi mi arti fof Samba na waɗi ɗum Samba ala fof ko waɗnanimi e aduna min baddi hunde fof e aduna Samba diwni kam avion mbeɗa waɗa bande hakkude leydi e asaman hamin jetti France bande o gasani o wi pilote o wimo bande o e avion no juura o wi bande o gasani yo avion wurta woni yaade ene yaha nden tourna pare ha bande o gasi min telli ɗum kam mi waddi ɗum e Samba Yalla
ko jiiɗama ko heddi ala fof ko wannanimi kono yimɓe ɓe mbi Ousmane Hammady sagande Samba Gaye haade muɗum sankade ji waɗino dumno majji seeɗa nde majji nde noon an hoorema a majji seeɗa quoi beele ko ɗum majjinnoma malla ko holɗum ala ko no mbirumami ni tan ko hebde tan kayit tan ɓeɗe jiime jinnaɓeɓe ɓeɗe reena jinnaɓam neɗɗo mawni han kadi reena jinnaɓe mum ɗum tan mi jonnimi toon hami somin adiɓe ɓe gubbami so kamɓe gaddi mi ubbaɓe tan joƴƴinno kam ɗon mayde kam ala suka ala mawɗo mo Allah yontin mayde fof mayat gonga tan joƴƴinimi ɗon kanko ne hawre Samba ɓandu ndu welani o woni ɗon e safrade ha o tampi o rewi ɗo en to en no wiyeteno Espagne o fayi France ɓe gondi ɗon safrade mo so toon joomi ko jeeyimo France o maayi hol ñalawmaji mawɗi ɗi ganduɗa ɗi teskirɗa hakkude mon ɓurɗi waddire marqué hakkude ma e Samuel Gaye hamen gandi golle tidde on baddi ɗum no mbiɗani kono sehilaɓe ummitiɓe guila ko ɓooyi guila dañal arani ha dañal tawti hen kono hamen gandi on baddi golle tidɗe souvenir uji kewɗi hol gollal ɓurgal hen remarkudemi ko no Samba omo jaɓɓa jaɓɓugal ka heyɗi hay président jaɓɓetaki ɗum ɗum yaltata e ɓerdam nde tuggandema guila galeji amen tantaji ha heeɓi aéroport ko neɗɗo e neɗɗo o waɗi hunde fof o waɗi aduna kanko Samba Yalla ɗum ɗon mi yejjitta ɗum rewi hen kadi ko ñalawmaji amen paari invité ngaji men France sukaaɓe français naɓe teddini min toon surtout ma donnaɓe ala fof ko bannani min aduna min beltima hen min welti hen mi yejjitta ɗum gueɗe kewɗe e gueɗe mi wawa gayde ɗum min gonde Ibrahima Hum e Samba Guiɗaɗo e Mamma Gaye marko nde woni nde luwata hôtel fof o wi onon fof o luwi hôtel Concorde la Fayette waɗi ko 48e étage noon an wawa andude cuuɗi mum no foti ko toon min goni 48e étage toon o luwi tan cuuɗi ne heewi o luwi cuuɗi kewɗi e nder 48e étage o luwi hen suudu o luwi hen cuuɗi appartement tati minen heddiɓe goto fof suudu ne wonde joom suudu muɗum suudu fof no yooɓa on ta 50 ujunere on ta noon avant dévaluation on ta suudu fof ne yooɓa 50 ujunere kanko cuuɗi makko ɗi ko 40 wallahi ɗum min ƴettirno toon ndeysan ko non tigui ko Ousmane Hammady Diop kono joni ko gonɗa e dow mum holko pibɗa wadde malla banggue musique ma hol surprise mo jiɗɗa wadde nde bandiraɓe malla hay jinmi tan hande o saaha to Diagnete jinmi tan hande o saaha hankkadi ko foftade ndeysan jinmi tan kadi ko foftade hankkadi somi dañi ko mbaynigo tan mbaɗanmi mi wiyano ko ha janggo mi wiyano ko ɓaawo janggo kono koye mbaynigo tan gonmi ndeysan wallahi hankkadi mi heeɓi ɗon ko ɗum kadi jinmi kadi ko yo tan mbaɗa woppa ɗum guila mayani ndeysan ɗum tan jinmi yo Allah waɗanam ɗum waɗana julɗo fof tewde joni holko mbiyata bandiraɓe ne darma ɗo mbiyanmi bandiraɓe yoɓe gandu kala ko jiiɗa ko gasata hankkadi heeɓiɗo haɗanno yo Allah yoɓe moƴƴere amateur uji am ɗe yimɓe jobel ɓe yo Allah hokkuɓe sagoji mabɓe mi weltima guila gummimi ko dañmi fof koye mabɓe ala fof komi heɓani e yiɗɓe jobel yo Allah yoɓon moƴƴere ko mbaynigo tan koye mbaynigo gonmi Allah jarama on jarama ndeysan ko noon tigui Ousmane Hammady Diop so nani ko haali ko gornaram aduna hay hunde ala ko saasi ene yurmini hay hunde ala ko saasi kono hamen ñaagui jomiraɗo subhanahu wa taala nde accanma ɗon ko juuti hay sinno ko guitare ɓolo hay sinno ko acapella mbaɗanɗa bandiraɓe belto hamen ñaago jomiraɗo subhanahu wa taala yo Allah acca ɗon ko juuti gati ka faaro leñalam bandiraɓe ɓiɓe fulɓe daroɓe AOPD TV Ousmane Hammady Diop ko jarɗo wallude kadi ko poɗɗo kadi e wallede oɗon tinnino e Ousmane Hammady Diop kono ɓeydo kadi tinnare oɗon gandi gorko pullo ligginima pulago ha ko ɗon wawi hadde barlittirima doole mum fi sabulillahi guila e cukago ha ɗo manggu heeɓiɗo e ko bangguiraɓe ko gam weltinde tan ɓiɓɓe fulɓe ɓe ɗo daari foof kene weltina fulɓe ɓe woni caggal leydi woni ɗo e nder leydi ɓiɗɗo pullo kala nanɗo Ousmane Hammady ne welto hen ɗum noon hande heddi ko enen eɗen jooɓamo neɗɗo noon yo yooɓe guila ɗo darata ɗo neɗɗo noon yo yofte moƴƴere mum guila ɗo futtini guite mum ɗo neɗɗo noon yo moƴƴere mum haale guila ɗo fawata hen yittere mum ɗo neɗɗo noon yo moƴƴere mum haale yo haale tawne tawa ene dara noon Ousmane Hammady min mbima balɗe juutɗe min mbi wonɗon ko juuti ɗum noon ala no mbatten ko weltaram tan noon fotiri noon ndeysan o artani gari ko ɗo woni Samba Gaye ndeysan ɗo woni Samba Gaye molo ko ɗo woni Samba Gaye molo ɗo woni Samba Gaye molo mi wawa hay so mi ɗimimi tan mi woyat
aduna ko mere aduna ko mere ndeysaan gorɗanam ko noon tigui ɓerde nde hecciɗi wawani joftinde Samba Gaye Molo eɗen gandi hakkude mabɓe holno wayi Funta Ndiaye nene to banggue ndeysaan Ndiaye ko noon ɓerde kecciɗi ko noon tan aduna ko noon tan yataw mbeɗa mara kono kadi mi salmini bandiraɓe foof mi salmini mawnam Diarra Doumbouya mi salminan kadi Rama Kassé mi salmini mi juurima kono noon kadi mi yejjittaɓe Nouakchott naɓe nde wonnon ñandene min mbaɗino toon jillu wango fayida gam ɗoftude Elage Baba Mal toon tigui to Nouakchott kono bandiraɓe fulɓe wonɓe Nouakchott oɗon gandi ko tedduɓe machallah teddugal bangal fayida tigui ɗum noon min beltanima tan omo woni Abdoulaye Ndiaye joom cifti e daari teddugal bangal fayida ngal mbaɗanɗa min toon to Nouakchott kono noon kadi Kadia Rehan nenam Kadia Rehan ene wonde ɓi makko bandiraɓe foof to Nouakchott machallah teddini min on jarama onon kala jillu ngu weeli waɗi fayida ɗum ɗon ko ha joni ko Ousmane Hammady mbiɗa sikki ko morceau goto keddotoɗen mbaynoɗen bandiraɓe Nafiyatu Tidianiyatu Sarr Allah jarama a jarama en weltima no fewi min Ousmane Hammady Diom ala fof ko heewi ala ko famɗi hunde fof ko souvenir tan hay soko morceau goto ne heewi min wannan ko souvenir ɗo woni Samba Gaye Molo ko ɗo woni Samba Gaye Molo morso ma fenta wiya Samba Gaye morso ma fenta wiya Samba Gaye ɗo gonda kala yewata ɗo woni Samba Gaye Molo Samba li laalo munal ludul dila wayre mu degila li laalo munal Samba Gaye Molo Samba Gaye suusi waɗiyo Samba ka keco ɓenne Samba ka joɗum tero mbiye tigi jarama Ousmane Hammady min beltanimama no fewi eyyi joni noon wayno bandiraɓe Mbayni gu jam yo mbayni gu jam seeɗa belɗo mbayni gu jam mbayni gu jam yo mbayni gu oto Pini TV mbayni gu jam yo mbayni gu jam Tidianiyatu Sarr yo mi wayni mama mbayni gu Tidianiyatu Sarr mbayni gu jam yo jamanu gele mbayni gu jam yo mbayni gu jam Tidianiyatu Sarr mbayni gu jam usunanaya usunanaya mbayni gu jam yo mbayni gu jam
tigi Allah jarama Ousmane Hamady Diop machallah ko noon tigi gowɗa waɗande bandiraɓe nde won noon haalaɓe pular mbi so tawi jimol a yimi ha paari yurminaki weltinani fittandu tawan dimol ngol ne manki machallah gueɗe ɗiɗɗe fof nene jimirma sa yimi ene yurmini ɓerɗe ne keccida kadi bandiraɓe kadi ene beltanomin mbima Seydi Diop yo Allah ɓoynode jeesamin nder juut tigui ko dokkane ɗen ko gasi kono noon kadi mi salmini Rougui Sall ko on tigui wonno jaɗɗam Nouakchott kono mi salminan Molo Ba Diarete Sall bandiraɓe ɓe jarnomi toon Rougui Sall tigui Ousmane Hamady ɗo hande mbiɗa yinno tawtorɗa mataw ko gantu hokki kono noon kadi mi salminan directeur meɗen Abou Samba Diop kono mi salminan kadi mawɗo galle woni Dawda Moussa Dia e bandiraɓe tawtoɓe ɗe fof mi salminan ɗumen mi juurima Ousmane Hamady ko dokkane ɗen gasi ha laaɓi ɗum noon Tidiane Sarr a jarama Allah jarama a jarama weltima no fewi woni tan neɗɗo wawani bandum ko wendi yan ko kalɗa ko gonga neɗɗo so fuɗɗima guila no woni suka ha woni mawɗo yo walle ko kalɗa ko gonga annene a fuɗɗima ka cukalel yo a walle ɗum tan ɓuuri moƴƴude hen ka kadi aɗa jogui aɗa darani leñol ngol yo Allah nawru ɗum yesso yo Allah suurano yo Allah junnu balɗe moƴƴinde battal yo Allah junnu balɗe moƴƴinde battal yo Allah yo Allah junnu balɗe a jarama tigui Seydi Diop tigui Thiat on jarama bandiraɓe Ibrahima Halilillahi Gana on jarama Kaw Funti Ndiaye merci beaucoup a jarama ko gorko moƴƴo ko jiɗɗomi kadi korsinɗomi fadam toon to Kahayde inchallah so Allah jaaɓi pinal hanke hande tigui mi arat Kahayde ɗum noon paade kam toon Kaw Funti Ndiaye a jarama mi weltanimama no fewi bandiraɓe ko weeli gasata ko ɗum Alpha Yidar wiyanno bandiraɓe so wona ɗum eɗen mbawno hirdude ɗo e bammin Ousmane Hamady ɗo ha wiyata eɗen gandi ko yimata ko ne weeli ne waɗi fayida kono bandiraɓe ko dokkani ɗon ko gasi bandiraɓe jaam funnague jaam hirnague jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓe fulɓe kala mbawen hejjen ɗo yesso haalde ko sehil moon guiɗo fulɓe kala Tidianatou Sarr debbo mo horndolde Sarr ñang Palibe Boubou Diéry hederago e molarago hersi Allah yiyedeɓe bandiraɓe jaam funnague jaam hirnague jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hejje hen ha saaha goɗɗo so gueno ñaawi ɗo e Pinji TV pinen handawen jiloyoɗen ndi maagu koye men jiloyoɗen ndi maagu koye men to darne meɗen e pinale gollal